har men yettaade jomaayi njattuden dikkel d' abord. Ko min njiyee jomaayi fof min ngiidi yiir ɗum koye dikkel l' intégrité, la compétence, l' abnégation et surtout le respect de la parole donnée. Neɗɗo ko konngol muuɗum, dimo ko konngol muuɗum. Jomaayi ko neɗɗo opposition. Min ngummii to min ngonnoo ɗoo min tawiimo gila hannde araani noon de. Yimɓe alaa fof ko kaalaani. Min mbiyi minen intérêt Sénégal to woni fof ko toon min njaarata. Ko min njiyee projet PASTEF ko ɗum woni intérêt Sénégal. Allah waɗi heen sutura hay en njettiima to njettuɗen ɗoo. Surtout ɗen ngonee oo ɗoo région. Sinno politique aji ɓennuɗi ɗii fof mbaɗii ko ponnoo waɗde taw ne en ɓurii ɗoo. Holko ɓuri heewde ɗoo e maatamma noon? Naange. Holko ɓuri ɗoo heewde e maatam onon? Leydi. Ko ɓuri heewde ɗoo e maatam onon? Ndiyam. Ɗeeɗoo gerte tati so a renndiniiɗe ɗee woni développement, woni agriculture. 1980 barage jama gasi, manantali gasi, projet ji ponnooɗi waɗeede ɗoo mbele Fouta waɗa développé garɗo fof wiyamin haa janngo. Sakkitiiɗe ɓee mbimen ko ɓinngel mooroowo moorataa ko ñannde julde. Kono seedeeji walla? Minen gonɗe projet PASTEF hannde min mbattaa revendiqué. Min mbiyata tan ko yo mbat respecté le droit des populations. Phosphate maatam enen hannde engrais ɓuri seerde ɗo e diwaan o fof. Par umoroo ko Dakar e naane heen transport e naane heen fof. So saagoo arii ɗoo ɓuri seerde e soodooɓe Dakar alors ko ɗoo umoroo. Ɗum ko goo. Ɗiɗi nanɗoo e ndeer diwaane étudiant ji Ziguinchor. Ko ooɗoo société luwannooɓe ɓe njooɗiima lebbi tati lebbi nayi yoɓaaka. Phosphate naaɓe ɓe njoɓanaani ɓe ngoppiri ɓe noon par tout simplement phosphate o ko waɗɓe mbaɗata ɗum utilisé au détriment des populations de la localité. So ɗum ɓennii ngaren et les autres ressources minières du Sénégal de manière générale alaa heen fof ko sénégalais ji njiyi. Donc ooɗoo élection nii holliri hoore mum holnde premier tour wayri naweere ɗoo e Sénégal. Ablaye Wade, Abdou Diouf deux tours. Ablaye Wade, Macky Sall deux tours. Macky Sall premier mandat haa deuxiéme mandat deux tours. Ngol ɗoo Diomaye Sall Diomaye Fay premier tour. Mais ça résume aujourd'hui l' esprit sociologique du Sénégal. Yimɓe ko tampuɓe.